mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka secuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم نتلمني دندانغال يبيانكوɓe Gunas TV woɗɗodirani kala dendangal daroɗo émission o eɗen calmina ɗum eɗen beltano ɗum hande mataw e oɗo kikiɗe aset Daka ñande 25 lewru avril eɗen mbaɗa ɗo nde ɗo yewtere wondude e musidɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko tedduɓe meɗen ko hoɓɓe meɗen ɓe gona hoɓɓe ko jeeyaɓe dental he ɓiɓɓe dental he ɓe gonani noon ga ko e leyɗele he ɓe goni kamɓene ɓe jogui da'wa mabɓe mo ɓe mbaɗata e laabi he e ballodiral no mbaɗirten ga da'wa ni kamɓene e mbaɗana en toon da'wa eɓe kettani en toon hono oustaz Saïdou Diawo o ko mo ganduɗon o kam hay rawane on mbaddi e makko ɗo mo kabal e mbaddi e makko ɗo émission en jewtidiɗo e makko e oustaz Mounirou Balde to Sinthian to Bourayma Sori Sara Gabou kadi ko musidɗo kankone eyyi kamɓe mbaddeten ɗo jonde nde kamɓe noon woni bismaɓe hen eyyi gandiren ɓe ni toon kamɓe dariɓe e tijaniya he dariɓe e gollanade l'islam en jii ceerno Saïdou Diawo o waɗi hikka to paƴama to enen kam wala yunabbi'uka mislu khabir enen ɗen kumpitima en jii ko waɗi toon e ndiyam eɗen joguino e caɗele ndiyam o walli en keɓɗen boyli ɗiɗi woni ndiyam kam natti wonde toon eɗen joguino probléme courant en luwoyanno groupe o soodi groupe kesso poul groupe mawɗo kadi e ko yadata e muɗum e fiiluji courant e ko foof o addi o waɗani en toon taw jiida ko waɗi jungo makko e gueɗe goɗɗe ha heewi toon ɗum noon yo Allah yommo moƴƴere eyyi fo noon o waɗani ko hoore makko ko ɓiɗɗo dental ngal bam makko min mbeɗa andi ɗum no feewi ko almudo ceerno ɓooyɗo arde ɗo e zamanu ceerno mawɗo jiɗɗo ceerno kadi no feewi kankone Allah rewnimo ngon felo emo golla jihadi noon dendagal Guinée Bissau e ko wona Guinée Bissau foof en jii ko waɗi toon ko waɗani en duɗal Qur'ana ngal o waɗani en Fas e boyli ɗi o rokkirta kadi ha joni emo jogui projet ji ɗi o waɗata pour yimɓeɓe janggo Qur'ana ko ɗum Allah waɗimo toon Allah hennimo kankone joni bisimilla mabɓe ceerno Ousmane min kam ko min ɓuurma andude ɓe ɗum addi mi haala mabɓe ko heddi ko namdete ko ɗum an namdotoɓe ɗum inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillahi ta'ala lil alamin sayyidina Abul Qasim Muhammad الفاتح الخاتم الناصر الهادي الرؤوف الرحيم المبعوث رحمة للعالمين يا أيها المشتاقون لنور جماله والمحتاجون شفاعته صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تقل يتدى الله يجولنا صلى الله عليه وسلم مدو صلمنا دنتال داكا مدينة غناس دنتال wonɓe hen ƴeewde en he jogorɓe ƴeewde en he Gunas TV ɗo eɗen salmina ceerno men ceerno Siraj Thiam miɗo wi'a bo hande kadi mabrouk eɗen mbiyama mabrouk alfu mabrouk e ceerno men ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Bah e ngoomu Daka ngu fofof no gandirɗa ni walla no gandirɗen ni wolde manna Daka o hitande kala a heɓa hen gueɗe ɗe ji'ara kese ɗe a meeɗano yiide laastinoɗa ɓayi Allah waɗi men fayda ko min dasinto boyi min teskoto kadi ɓoyi
wakati min bittat kadi buyi hitande fof so min ari ɗo ni min yiya hunde hesere ko annduɗa ko hollirta haqiqa daka on daka o hunde nde mi faami hen objectif o walla ɓammi ɗum mina faano ngo ko wawgol ne'ude pittali meɗen ɗi fittandu ndu annduɗa Allahu azza wa jalla kanko tagi ndu o tawi ko eɗen o wawata ndu ne'ude parce que fittandu ndu Allahu wino inna nafsa la ammaratan bis-su'i illa man rahima rabbi ɗum woni tabi'a mayru e nder tabi'a mayru walla no Allah tagirdu ni ko bone tunde yiɗi wadde joni noon kanko Allah azza wa jalla himo faala en ne'en pittali meɗen ɗi ittendu he dow on martaba walla he wona martaba walla he on sufla ɓamtendu handu ara erden e mayro handu jaɓa nde wona nafsul lawwama ɓaŋen kadi lootendu handu laaɓa ndu eto yottade annafs arradiya walla mulhama fa alhamaha fujuraha wa taqwaha lootendu kadi handu wawa yottade e nafsul arradiya thumma mardiya nde Allah azza wa jalla noddindu fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati parce que enen jogui kala bani adam no jogui anɓe tato goto o no yaasi ɗiɗoɓe inke nder meɗen gonɗo yaasi o on ko aduwun mubin ɗum woni iblis inna shaytana lakum adu fattakhiduhu aduwa amma noon sheytanu gaño gonɗo nder meɗen o ko piƴɓiɗi ko hawa o bele fittanu ndu e fittanu tigi e hoore muɗum ɗum Allah azza wa jalla mbo wi salati washamsi wa duhaha simo orne washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal leyli idha yaghshaha was samai wama banaha o woni bonere sappo e go'o jawabul qasmu qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha joni ko on tazkiyatun nufus wawde laɓɓinde pittale meɗen ɗi giwen to yirgol hoore muɗum jippoga less wonta zéro iɗen andi limoje ɗe ko majje jeenayyi goho ɗiɗi tati nayyi ha jeenayyi kono ko zéro tun bani adama wawata wonde a ɓangi zéro so a nakki ɗum he yeeso go'o woni Allahu makko woni al-fard al-ahad al-wahid al-fard as-samad so a ɓangi noon zéro a ɓattini ɗum jimba hoɗum hen jimba wahid o numéro jel o kotama sappo kala no zéro ji ɗi woni foti heewirde kono numéro o mawnirta kala no foɗɗa yankintinade he leydi gonɗa neɗɗo yankintiniɗo mo sallallahu alaihi wasallam yi man tawada'a lillah rafa'ahu Allah en ji'i yimɓe miskineɓe alɓuɓe lamɓe kohoɓe seeremɓe waliyaɓe suuɗiɓe ɓe anda feeñani fof no jooɗi ɗo wonti zéro fof wonti zéro enen anga fittandu ne'endu ha ndu wonta ko ndu foti ndu jaɓa wonde on radiya mardiya ha ndu yetto on martaba miɗo laara ɗo yimɓe a yiyaɓe tan anda ko remoɓe aynakoɓe so jongo a salmini jungo muɗum a anda wolde a salmini neɗɗo golloɗo e dow holakkere muɗum mbo ara ɗo ala ko addi bo ɗo si wona yidde Allah yidde nulaɗo e yidde diine muɗum e yidde seremɓe muɗum e yidde moftere nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam
ko ɗum woni komi han komi yiiɗo e nder Daka o somi horita miɗo waɗa reflection waɗa reflect andugol hono Daka o hoko ɓeɗo puf ala arɗo ɗo no yi'a wolde manna ko ma kalati no okkite ɗo ala arɗo ɗo fi wolde manna ko aduna ya addi ɗum ɗo kala ko arɗo ɗo go'o ko wimama ɗo ko yidde Allah en sallallahu alaihi wasallam e yidde sahabaɓe ɓe e yidde a'immatul arba e yidde e ulama o tasawuf maɓɓe pin e pori fodde ni e yidde ceerno muɗum on par ce que seerenɓe ɓe enen jogui ɓe maɓɓe godi ɓe mbiɗa ko médico pessoal enen jogui ono yite enen jogui doctoraɓe ɓalli peeroɓe ɓe mbiɗa ko no sérogiste so nanguima ɓe feera enen jogui doctoraɓe anduɗa he nder diine l'islam kadi doctoraɓe aqida ahlu sunna wal jamaa en jogui ɗin ɓen doctoraɓe hoɓe wonta ɓen imam al ash'ari imam al-maturidi ko ɗi goni ka bangal aqida ahlu sunna wal jamaa ko ɓe ɗiɗo ash'ari on ɓuuri hewde enen fof ɗo ko ash'ariya aqidatan e on tuma noon jogoyo madahib ulama o kadi hoɗum hen ka bangal fiqh imam Malik imam Abu Hanifa imam Shafi'i imam Ahmad ibn Hanbal ɓen ɗon ko doctoraɓe he bangal hoɗum hen e bangal sharia he malikiyankoɓe noon ɓuuri hewde ngo hello meɗen ga Abu Hanifa kanko woni imamul a'zam par ce que ɓe mbi thulutsay ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walla ahlu sunna wal jamaa fof ko imam Abu Hanifa ɓe imamul a'zam awa hiɗen jogui kadi doctoraɓe pittale ɗi newgol pittale ɗi ɗum ɓe mbira ko al mashayikh al ulama rabbaniyin al murabbiyin ulama no heewi kono wongol alimu rabbani no satti gona alliyanke wongol alim taw ko alliyanke jottagol noon wongol alimu alliyanke bimana alimu rabbani kuma tawa a yettodama an he aduna o wona ala ko sertinima hakkude hoɗum hen hakkude kaaƴe ɗe e kanŋe ɗe tawa ɗeɗo ala ko sertidi par ce que an laara ɗum fof ko he leydi iwri naam ko yam ɗo ko ni ɓe wi ko gerle jaman ƴakkata gerse jaman social media o no walla moƴƴa hande ɗum yettoto anduɗa woɓɓe tawa ko ɓurɓe ƴewde ɓe ɓuuri hewde aroɓe ɗoɓe ɗum waɗi ɓe ma yimɓe golla he on affaire gollen ka bangal media o none plateforme gilanka TikTok Facebook Instagram ha ɗum ɗo yalta hollen aduna o walle kadi enen wona tan ɗo gaɓɓitu nanggu yimɓe nan kala ɓe andi kala ɓaleɓe ɗo jooɗi ko ɓuuri hewde ko gaɓɓi nanga puynam ñande mi ɓaggi o mi arno Daka ɗo duuɓi tati ɓawo ɗo mi ɓanno tan vidéo e téléphone am mi itta vidéo asre juma o mi neldi ɗum he yoga he sehlaɓe am ɓe wi kam ɗum ko heete aduna ɗum woni ɓe wi ko hotto ɗum heete aduna yimɓe ha koto amen min kadi mi immini balɗe mi koto amen ga amen ga kami woni ha ɓe wi ɓe meeɗa hoyɗude wolde ɓaleɓe wawa jooɗade nodda inde Allah janto inde Allah e o quantité go'o goɗɗo wi lan ko landi kam ko honno ɓe fof wuuriri ko honno ɓe wuuri honno ɓe ñamirta balɗe sappo ɗe ɗum ko ɗum woni ko amanti question makko parce que mi holli mbo ɓe holli ɓe ni vidéo ji hono wantinande mo ɓe ko ɓe hoɗa yimɓe woto fof arde e jooɓa muɗum ɗo goto fof i fawti hoore muɗum goto fof so tawi ko maaro jogui walla ko gawri walla ko kala ko ajjogi adda hen yooɓa e muɗum ha ñande yalti yimɓe ɗum hawniɓe noon woɓɓe ɓe ha ɗum ɓe jeeñi ɗum argol yigol o affaire mo yimɓe wona AI wonin wona artificial intelligence wonin ɗum ko haqiqa ko haqiqa ɗum waɗi social media o walla moƴƴa social media o wallat buy hona seeɗa yajjingol ɗum laargol hono ɗum wata yajirde ɗum hokkat
ɓamta Allah noon daka o noon Allah ɓamtina ɗum kono Allah wino he nar sallallahu wa rafa'na laka dhikrak aɗa jooɗi allahumma salli ala muhammad Allah noon waɗino inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi gilan ko min al azal a faami ila al abad Allah no juula hen la sallallahu alaihi wasallam gilan azal enen ɗo joni en ma allahumma salli ala muhammad ay capanɗe ma temedere ɗo Allah waɗino ɗum noon kay waɗa ɗum noon ila al abad joni daka o Allah heɓino ɗum jaabinde yahana hoore muɗum waɗa programme ɗo heddi kala jiir kala yirde kala arde waɗa yeru muɗum allahu azza wa jalla ko gesa Allah ɗum ɗo gesa Allah a dulto ha ñande waktu maɗa yoni goɓɓe kala adda yani mboyno mon haaldum he Qur'an ono yite mon haaldum he Qur'an aaje kewɗe he banggal kaɓanagol diine ɗe ay wa illa tansuru faqad nasarahu Allah ya ayyuha alladhina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum fof ko diine wona e haɓanade so moyno ya ayyuha alladhina amanu man yartadda minkum an dini fa sawfa yati Allahu bi qawmin yuhibbunahu yam haala mi suratul maida ko so tawi woni ko génération kala garɗo ko ma golla yeru muɗum waɗa feere ɓeɗo haaɗi jilmo assis oɗo haaɗi ɗo funduɓe dakamande funduɓe o daka o noon ko Allah e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam cheikhna Ahmad Tidiane he yoga he waliyaɓe Allah sinci o daka o yaha noon ila ana andi ɓalli meɗen ɗi so en ñalama en ñamat so en ɗomɗama en yarat so en gongi en waloto ɓandu e lamdi ko bira ko nutrition lamdi vitamine ji vitamine A B C vitamine B12 walla bi onoyte ɓantinde vitamine ji ɗi fof dal ha vitamine E wonkiki andi no wodi différence man hakkunde wonki e fittandu woni nafsu o wonkiki woni hoɗumen ruhu o ina haaja kadi vitamine mum ruhu o ñala ko ñamminta vitamine noon e ko ñamminta ruhu o mi wiita ko ana vitamine A B C ko ñamminta ruhu o noon ko vitamine Z o mi wiita ko dhikr vitamine a faamin ala bi dhikrillah tatma'inna alqulub ala bi dhikrillahi tatma'inna alqulub ɗum joɗɗini en ɗo ko on dhikr won ɗo gilan ko wonno bimbi wadifa gilan fajiri o wadifaji muɗum ɗi e lawasimuji muɗum ɗi e khatmuji Qur'an e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam e hisbuji ɗi watteɗi hen e ñamele ko wona he ɗum ɗo fof ko woltingol onoyte ko qutul arwah yimɓeɓe han enen jogi ko ɓe mbira ko spiritual bankruptcy ko ɓe mbira hoɗum hen ko ɓe mbira spiritual bankruptcy he anglais bankruptcy woni e ara onoyte he pular meɗen neɗɗo baɗoɗo jula yaran yenoya e balance ayi nena nata tan heɗuman honoyte julaya tun kañum haaji muɗum bona o wiita ko hoɗum muflis araba ɓeyɗa ɗum al muflis eɗen jogui ko mbira ko iflasu ruhi pital ɗi ñala ko ɗo tan arta ɗi pagiro e dor jantagol inde Allah ko ɗum waɗi yimɓeɓe arat ɗo min so mi ari ɗo mi yejjata probléme aji ɗi fof tension ji ɗi fof jippo galeyde aɗa fama han ko woni ɗi probléme aji tension ɗo mi anda cholesterol ga won so wansa ga ko yimɓeɓe woɗɗiti Allah azza wa jalla Allah wi he Qur'an man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma wa man a'rada an dhikri nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin probléme aji adna ɗi fof no foti fodde ni solution o ko be dhikrillah parce que ɓernde so tawi ne ñawi tun fof ñawat sallam man haali ma ala fil jism woodi tergal hedere ɓandu he so ne ñawi tun fof ñawat so nde selli fof ñawat ɗum woni qalbe
ñamminta ɗum noon Allah azza wa jalla kadi o haala o wi wolde man aduna o fof ko tagi ko taguri ko tagi ko fof o heƴata toon o heƴat tun ko ɓernde julɗo gomɗinɗo dhicrullah azza wa jalla ko ɗum joɗɗinɗo han yimɓe hanki asru juma o so a yide dillere Allahu nodde kanko lafzul jalal kala ko gonɗa ɓernde maɗa ko nde hono yidete ko nde jaɗɗi e o onoyte o yimɓe onoyte o ngal dental ngal yimi funa funnaga wona hina kala ka ɓecciti mi laara ɗum ceerno ha wimi Allah azza wa jalla da'wnaka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana an wi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ya rabbi da'wnak kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana لأنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مسلميني كويدي كوفيو غون صبو en calmini dental ngal foti foddeni enen calmina yiyoɓe joni he yiɓoyoɓe tuma ko idi ko enen toro Allah subhanahu wa ta'ala yano mo arkiso kam haalde ɗo ko nafoyta mo dandanmi haalde ɗo ko wonoyta loro amma loro woɓɓe ne toro ɗum Allah komi almudo no ceerno o fuɗɗori ni ɗo ko ɗo mi mawni giwmi ɗo menen men mbi'ata ko woytenta e setti woytenta e woytu 87 et 88 giwmi ɗo daka ni komi almudo ceerno Basiru waɗami ko Guinée Bissau sare wi'ete Ibrahima Sori ceerno Basiru Sall woni ceerno am menen garanno wadde daka teppe men giwanno nden men gara balɗe ha men jotto ko so tawi arannoɓe dakaɓe ko tan ni hande men jola e oto ni men gorɗo ko gommi e baɗu ɗum ɗo ko fof alhamdulillahi rabbil alamina han ko otoji joom en gardata ko otoji korere enen jettira ɗum Allah ko wona goɗɗo yiyam ɗo sikka komi koɗo wallahi ala komi wayru kono wonami koɗo ɗo goto ɓe no faam ɗum ko ɗalnomi nden ko won hanko alhamdulillahi rabbil alamin ɗum toon ñaawi ko hanko nen toro Allah no Allah junnu duuɓi khalifa meɗen o ɓeydana mbo cellal mbo wawa kontinde o ligganade Allah subhanahu wa ta'ala e nder daka he ko ji'ata ɗo ko ɗi famɗi he ji'ata ɗum qur'ana ko watte ɗo ko e anduɓe ɓe Allah rendini ɗoɓe wallahi wona jagde ko hakkude amin Allah ko ceedimi ko kalanmin anduɓe renduɓe ɗoɓe ɗi famɗi ɗo dendirsa hoɗi woodi han dendirsa heno ɓeeni jebbiliɓe mo garɗa yo tawata ko on ɓuri lesɗintinade oɗa ɗum hay goto jaraka monede ɗum a wayi diine ko laaɓa reedu addinu nasiha kono enen laaɓana yimɓe ɓe deedi la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun gando he mbo anda potta ɗum noon enen toro no Allah duumin mbo jaɓana en joom enen fof goto ɓe hettinana hoore mum no ceerno wi ɗo ni an mettanta hoore ma ɗum ɗa ko sifayo wawata yottade ɗo ko meɗɗa e ɗemgal maɗa he ko ko palami torade sukaɓe ɓe maɓɓe woni ɓe jamanu ɓe si o jamanu moƴƴi alhamdulillah e moƴƴirama si Allah dandu wayi wona noon ko maɓɓe jakkorte mawɓe baɗiyeru ko bawno wawde fuɗɗanade en ɗum ɗo rendinde ko rendata ɗo ko ñande woñande koko ɓeydoro ñande woñande ɗi ɓeydo goto ɓe no tinno eto hono ɗum wawi yarude yeeso joni toñen seeɗa to enen ma koye toroɗen en mbaɗani critique ko français wiran enen toro laamuli men sous-région ɗi ɓe ɓuura wallude o daka hoko paalaɗen ɗum wiide wallude ɓe ɓuura en newnande e frontiére ji he
kala ko iwata Guinée he Guinée e Gambie e Mali kala to iwrata no ɓe bat on jamanu hygiène saw minen men mbiyata hygiène sio mi siko français wira ɓe tenkina tawa goɗɗo kala ko faala addude e ko faala nabde ɗum liɓata économie leydi ko ɓeydat en ko jam ɓiɓɓe leydi ɓe ko jam maɓɓe laamu ɗaɓɓi eɗen beltani ɓe eɗen jiiɓe liggie kono goto ɓe no tinno anda kala ɗo wawi wonde ko heddewe woni wallahi mon jogui o anni innamal amal binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa wallahi yottantoɓe foti ɓe gar ɓe Allah arkisi gari tawa liggani en ɗo ɗi doki en goni e jaam foti wonɓe e bangeji goɗɗi hunde nde yettor enen toroɓe ɓe mbiyani waɗaka dey kono enen toroɓe ɓeyda en newnande si en jottima on san ɓuura wallude wona ko ɓeydare kala garɗo ɗo ne yanana o ganto mawɗo haɗoyta mbo arsude si wona ɗum han mbo heeɓi medde mbo arsat tan mbo arsat tan mi waɗa profite o ɗum ɗo ga sengo am komi gueroroɗo ni jangguinde mi ala karfe mi ala moyen mino torono mi walle nomi jangguiniri no wawi wade o minen dewna ɗum e ceerno gonɗo saabu o kala moƴƴo Allah bawoɗo jangguinde e bawoɗo wallude no jangguire saabu ko ma tan jangguinde daɗe ko ma tan jangguinde ɓuure ɗum waɗi jarliriɗen jaafiɗen baɗɗen gurdam men ɗam non faamu janguɗo wallahi he faamu mo janngani wona gooru wona gooru ko ɗum Allah teddiniri gandal la yastawi alladina yalamuna walladina la yalamun Allah wini wona enen ɗum noon waɗi enen toro noon sabu ɗi woodi ga alhamdulillahi rabbil alamin Allah yawɓeydo leydi Sénégal jande e newi gilanto français ha he Qur'an nde wonno ko ɓooya liggeede ko ɓooya waɗede wowama enen jogui école aji internat jannginoɗe minen jogui ɓiɓɓe amen ɓe men palte arde gara janga ga ha woda ko hunji he Qur'ana woda ko faami hono no ɗum ɗo ni mi lebdi ɗum e ceerno Saïdou ha tawa ɓe jiya taw wona ko ɓe cifana ɓe gara ɓe jiya ɗum ɗo joni noon simen goodi wonɓe ga han ɓen mbawata wallude heddiɓe ɓe hay simen galoya aduna han taw ɗum ɗi wawi continde tawa yaade men to ɗe leyɗe waylani pulloya amen waylani almudagal amen kono noon minen piyu men bawata si a ala galle Dakar a ala musidɗo bawoɗo toppirade ɓiɓɓe ma hay ano yarliɓe gara han ɓe bawra ɗum noon wona leydi Guinée Bissau ran mi torantoni mino torano leyɗe leyɗe meɗen sous-région o tawa ɓen balli en wona Dakar san ɗi saaki arde ɗi ari surtout noon ɗo godami ɗo Guinée Bissau mino toro seeren ɓe e alɗuɓe e anduɓe e joguiɓe no wiɗe bowdam experience English wiya no ɓe ballu men hono ɗum wawi continuirde to yeeso ɗi ere kono ɓuuri yuɓɓodirde han ɓuran nafde woodi woɓɓe ɗi dari ko golle mumen yo ko yettinde ko moƴƴuɓe Allah paala yettinanede miskinaɓe to on moƴƴo baɗoɗo omo wawata yettade woodi gonɗo ɗon on ɗi fadi yettina tan ɗum ɗo min paalano yettinde min toro si tawi woodi ko mi leɓi ɗo ko sariya sali wallahi mino yafno ko yidde nde haalninmi kono simi leɓi ɗo ko yaade he goonga yaade he sawab en jettiri ɗum Allah enen beltano ceerno meɗen ceerno Siraji beltanagol mangol makko waɗi ɗum ɗo ɗo naniyayo ko saabu makko waɗi ɗum enen toranombo jaam enen toranombo moƴƴere enen toranombo ronoɓe ɓurɓe idiɓe rawa daiman ɗum ɗo koko heddi ha ila yawmiddin inchallah eyyi on jarama no fewi en beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓe mbiyata ko moni e moɗo fof rokki yewtere ndefodde muɗum ononne meɗen jara on e darde moɗon to caggal leydi to ha Angleterre ha Allemagne oɗon jaaha oɗon mbaɗa dawa oɗon goppi liggeyaji mum heewi ɗanniɓe tawa ko ɗanni ko jomum ko liggey mum tan woni haaju muɗum wona yaade eno waɗa dawa eno nodda ɓiɓɓe wonɓe toon ɓe rewnaɓe laawol ala ko yaade liggey tan woni haaju muɗum ko noon siftorde hen Allah siftorde hen fewnude ɓesguji wonɓe toon ɓe ononne nden moon darde meɗen min mbawa tan ko duwanade on ha se tengti noon hande on kuccitini haqqillaji moɗon e meɗen holɗum artude ga jangguinde en ko jiiɗon toon ko onon on jiilima aduna o fof on jii
on keɓi khibra on keɓi humpito on kumpitima no feewi ko woni e aduna he ko oɗon gartira ɗum ɗo pour yimɓe ɓe mbawa naftorade yo Allah yoɓo moƴƴere yo Allah reen e jaayi seydil wujud sallllahu alayhi wa sallam joni kam hankkadi allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallam mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaji moɗum ma jolde moɗum haɗatami daka so cukaku heɓama ma mango dañama oto hen ko adama yettade